Assalamu alaikum bandiraɓe biyanko Windere TV min calmini mona kala indum mo yettode mudum ko Aissata Coulibaly Debbo Mouhamadou Hunare adi waɗon ɗon émission Sénégal meɗen ɗo e Windere TV taw hokkanyum e sohna Sahra Bal mon pidon e Sahra Bal nde salminata yeɓiyanko Windere TV min garte toɓɓere men hande Sahra. Assalamu alaikum mon yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini on kala e kuuɓal ñaguini on Allah moƴƴere amin mbiya on kadi yeɓiyankoɓe Windere TV yon jeeɓ Windere mbaɗon partagé mbaɗon like hande en gari ɗo émission Sénégal meɗen mboɗo wondi hen Aissata Coulibaly ɗum noon natnen yewtere nde. Eyyi Zahra caggal nde calminɗen yeɓoɓe Windere TV ha joni en calminat sponsor uji meɗen kamɓene kadi gonno kadi ɓe goppide meɗen hakkille no fewrata ene wonde kadi yeeɓiyanko Windere TV ɗum noon wadde en mbawa yaad en calminaniɓe en calmini Fat Djinda en toon to marché Zingue en calmini meram Polel Sy en calmini Kaya Sy en toon to Diawo Dia Tissi Isma Dia en liggotoɓe wonɓe toon ɓe fof kadi calminama juurama hande noon toɓɓere meɗen Sahra ko natteji hande gonɗi ɗo hen e leydi men Sénégal ɗi wodi tampinde yimɓe ɗi e natteji tampinde yimɓe ɗi kadi ndeysan nde wonno doole potani kadi waɓe no Aissata Coulibaly en foof mbawa moftude kalis ɗum tagui ene puusa ɗumen e nadde woni hen natteji kono kadi ala fin des fois a nata kadi ha nder jiya caɗele gonɗe hen nde gonga so tawi hande ka debbo Allah jogui suhaɓe ma a wawa moftude kalis kadi jangde ma forani ha mbiya so lewru maayi emi rendin ɗum ɗo mi nawoya banque jangde ma forani so ɗum a wawa yaade banque tan tawa a wawa signinde a wawa kadi haalde kadi ko wawa banque kalata ko awa anda kadi droit kadi banque kadi no woodi kadi il faut annene mbawata nadde tan koye natteji natteji hande ɗi jaaji kadi natteji ɗi woɗa kadi rewɓe tan natteji ɗi hande worɓe ni kañumen e koyemumen ene mbaɗa natteji e hande noon natteji ɗi Sahra ene mbaɗi probléme probléme o woni hollum a yiyat sala forme natte ma gara kalda e rewɓe bande en woni hen nunɗi woni hen kadi nunɗani mbima ne jiiɗi nadde ta no jiiɗi nadde an ko yimɓe jiɗɗa wadde nden a wawa faltade ko ɓe nahata ko walla ɓeɗo goppata nanna yimɓe foɓɓe nadde ɓe sa nanniɓe hen saaha ala haalnaɓe a min de ko yimɓe sappo cohlum walla ko yimɓe nogas taw ko an o gardiɗo o noon ɓeeɗa hen goho taw jomum tinani est ce que ɗum ɗon ene foti wonde e so tawi kadi a nanni hen goho ha paari rutto kadi an e hoorema mbiya kadi mboɗo jogui hen kadi loho boɗo taw ha joni kadi ɓeɗon ne kadi tinani woni manam wonmo bambuɗa e wonmo bambuɗa woni joni ha joni fotoji ɗiɗi te ɗum ɗon est ce que ɗum ɗon e ɗum foti wonde e ɗeɗon natte eyyi fotani wonde saabu so tawi wonde wiyama hande eɗen jogui caɗele ni sa ƴeewi natto hande an hoore ma arata namdade nombre de personnes hay ɗum donka andude te tawa an kala nde foti fiyede aɗa fiya aɗa tirage ne waɗe yimɓe neɗɗo ne teggita mais à chaque fois kala nde jiɗɗa andude nombre de personnes o an hoore ma ɗum waɗat probléme ma so ɗum ɓenni kadi tirage uji baɗeteɗi pour yo yimɓe teggirɗi a yiyat hen saahaji hay ɗum ene waɗi muhuña nder saabu neɗɗo arata hande normalement natta kam so wiyama wiya so tawi wonde ko ɗum ɗo ko tirage par ce que aɗa fiya mboɗo fiya foti wadde ko tirage kala mo inde muɗum yalti e teggita kono hande en ji neɗɗo yiɗata wonde ni teggidde walla neɗɗo an joguiɗo natto gardiɗo natto wonmo jiɗɗa teggitande mbaɗa muhuña ƴetta feuilluji ɗi fof binda hen inde mum est ce que wadde joni an gardiɗo an cosɗo natto sa waɗi muhuña est ce que an ɗe natte ma jaaha yahata ɗen natte par ce que ko ardi foof ko nattuji ɗi sa ƴeewi ko waɗi ko nunɗi hen heewani kadi enen kala hen tan hande ko ɗi ganduɗa ko ɗin mbaɗi ɗum ɗo mais en mbiyani noon nattuji foof nandi won nattuji nanɗo machallah a yiyat yimɓe ene piya yimɓe ne teggita normal taw ala haala ala caɗele mais ɗi takɗen eɗen kaala ɗi ko hande ko nattuji ɗi ganduɗa hande ene heewi injustice nder par ce que ko ardi foof an gardiɗo natto o ko an hoorema woni mo rewnata lawol kadi garɗo foof yidde andude ko woni nder a jaɓata haala ɗum te kadi wawa nande banggue goɗɗo ko laaɓi ɗum so wona e ma te an a jaɓata haala
an jaɓata haalde par ce que so wonti neɗɗo an joni komo jiɗanɗa tan ko on teggitte yimɓe nanɗo henen aɗa yiya peeñani fof inde mumen jaltata te ene hawni haɗa ko waɗi noon par ce que so kanko gardiɗo natto somo winde inde ɗe o windata hen ko neɗɗo goto tan mo yiiɗi teggito a ƴetta foyuji ɗi fof winde hen inde oɗon inde jomum joni an so tawi kayitel ɗo hoɓɓita fof ko inde on tawete on tan teggito par ce que ko on tan hande o yiɗani yo teggito walla hen saaha ɓe mbima so tawi a dañi programme comme ça natta de mbima so tawi ɓiye ene sudda walla ɓiye ne sudde walla rokkama suudu ko an foti teggitenede walla an aɗa inna a faami walla an aɗa inna an foti teggitenede jaaha mbiyaɓe aha min de mo jogui programme taw joguiɗo oɗon programme mo poɗɗa haalande o on itti ɗum e jungo taw a rangno ha paari de a haalde muɗum ha paari on itta jungo mago hokko ɗum goɗɗo ɗum fof hande ene wona ɗiyo natteji kono moɗo sikki so tawi mbiɗen ko jokkere endam so ɗum natteji ɗi hande ko garmi gara hande so tawi mi rende Oumou Sy Ba natti mi rende Sahra Bal hande natti Oumou Sy so ɓiyum ne resa mi yaha mi taw ɗum ha galle mumen ɓiyam sene rese ko noon ɓi Sahra Ba sene rese mi tawa ɗum ha galle mumen ɗum noon wadde enen natta de ene wawi jibinande en ko ganduɗa ɗum wawa hayso natte gasi ɗum wawa sendude en no woodi natta ɗe hayso gasi ɗum wawa sendude en ɗum noon wadde enen eɗen mbawi wadde réglement meɗen intérieur taw ko lawol portigol ha pewna natteji meɗen kadi ene keɓen hen kadi ko ganduɗa haade ken miijonoy so ɗum hande maayi hande dognowo hande oto taw dañi ɗum hande koye natte c'est vrai dognowo hande oto taw en jiiɗo hande hay nattu otoji en nattu otoji nanɗo hen hande hay nattuji otoji natte galleji kadi nanɗo hen sibu ɗum ko ɓuuri hen welde ko hande min hande ɓiyam sudde mi yiya hande ɓe liggottonomi ko hunde welde yam mi yiya kadi famille am kadi aɗa kadi tawami kadi ko hunde hande welde yam gara kadi hande kadi gaddora ɗum ko hunde welde nde wonno hande en jii aduna hande ko heewi hande ko santi so yimɓe ballodirani jokkodiri jandiri haydara fewata hen ɗum noon waɗa taare en jandiri en mbaɗi natteji meɗen dawtal meɗen en mbaɗi kadi natteji meɗen kadi 5 mois ɗum noon wadde ɓurɗum hen welde koko dewnen ɗum e lawol kono so tawi an baɗɗo natto an a rewani e lawol kanko kadi garɗo e mawo kadi natte hen saaha a yiyat neɗɗo ara ñagoma sene ñagoma ardata ko needi sako an joguiɗo nattal jogui natto kañum tawma ha e nder suudu ma de arda needi hen saaha won aroɓe ni ngoya min de jimi ko teggitana ham ɓiyam sellani min de jimi ko teggitana ham mboɗo foti yiyade voyage min de jimi ko teggitana ham bonam gorko ne sudda min de jimi ko mbaɗɗa ham dani jurum hemma so jurmi heeɓima teggitana neɗɗo sa teggiti neɗɗo so tawi tan ko contenajo on hankadi na wonta yitude ɗum majji men de ko kalɗa an e oɗon debbo a kalmi tan ko kanko no waɗi ko wona lawol ko nunɗani saabu so tawi wonde a ari a yelima jomum a waɗi hunde foof wonde yo teggitane ka cohluɗo so teggitinima ndimagu ma ne foti rokkudema annene so tawi natto yonti gara piya saabu an a teggiti kono wonɓe ganduɗa heddiɓe sa fiyani junggo ma mankate mumen te ɗum ɗon fotani wonde mbiɗen ko natte a fiyat mi fiya ndendinen wooda ƴettuɗo donc so tawi a fi oye fi min mi fiyani ha hande mankat donc noon so goto fof ne foti jogade nunɗal holno neɗɗo firta ni ne foti jogade nunɗal kadi so teggiti yo continue noon te kadi natta gasan taw te kadi manque ma hade so waɗi hen kadi kanko ponmuɗo natto ha joni kanko ƴewata no waɗiri o yoɓa hen saaha kamɓe kadi jogotoɓe natta ɓe kadi eɓe jogo hen kadi caɗele caɗele ɗe goni holɗum so tawi an neɗɗo arema woykinima haali hunde foof ka kecco ɓenda itti rokki ɗum so jomum dogi holto keɓoyta ɗum heddotode so wona aɗa waɗa rutto kadi an ƴettata kadi peeje ma kadi rutto kadi joɓa ɗum ɗon nde wonno yimɓe wonɓe hemɓe won kadi no pamirta sa wi tan ko kaari teggitanomi kaari yeehi ɓe ma jaɓɓe jaɓata ɗum adda heewi hen addude kadi ko sikkeji ɗi eyyi Aissata Coulibaly eɗen jiiɗi andinde hollude bandiraɓe ɓe tan ko jiɗɗen haalde ko nattuji ɗi ene keewi te kadi nattuji kewɗi nunɗal ɗi hande eɗen mbawi wiide wonɗo ɗi ngala kono wonto ganduɗa kadi ko toon tan ɗi goni kadi eɗen mbiya yimɓeɓe yo ƴeew no moƴƴi sina naata e nattuji he toujours yo ƴeew ardiɓe ɓe
parce que natt joni so tawi a ari an aɗa yiɗi nadde natt a namdaki renseignement a wiyama tan natt ko tel ari a naati hen te anda jomum no wonniri a ari a naati ko wawi hebdema hen foof ko an hande yo yimɓeɓe ƴeew no feewi ɗo naatata ƴeewa kadi ɓe gardinta e nder nattuji mumen kadi kalis kadi ne weeli kalis ne weeli kono noon kalis ne sewi e ko ɗum no ɗum ene heewi affaire uji ɗon jimmi arde ine taƴa ine jokka kalis kadi ene sewi kadi a anda fof kadi jomum kadi no dañide kalis mo kadi ara natta ko ɗum waɗi mi wiide hen ƴeew ardiɓe ɗum tagi noon ƴeewen ardiɓe no mbiruɗani kadi kamɓe kadi ardiɓe ɓe kadi yoɓe ƴeew kadi enen kadi bokkuɓe hemɓe kadi woni hen miskineɓe nani hen ko ma jaaha jeeya caafu mumen ndendina gara natta ɓe jaaha jeeya makka mumen gara natta ɓe jaaha mbaɗoya tabata mumen gara natta ɗum fof ko pour tan yidda tan ñalawma moƴƴo so ari to bande jooɗi fof joɗɗa ɗum tiɓa ɗum hande hay goto yiiɗa hande jasde e dow bandu men an o gardiɗo costa natta ma o premiére fois haalan yimɓe gonduɗaɓe min de nattam ko yimɓe nogas joguino normalement wona min de nattam joguimi ko yimɓe sappo so lewru maayi ko ujunere so lewru maayi ko temedere ɗum ko an andi ko règlement ma ko an taƴata kono an joni ko ganduɗa e neɗɗo han mbiyo tan moɗo sos nadde kono sa wi ɗum tan natte men ɗen foti yimɓe tan on salon ɗum no kadi nane yimɓe he en tout cas nan ɗon te kadi kala nde garɗa e natta kadi wiye hande oɗo keso naati keso ari ñande foof wiye keso ari te tawa hen saaha ni keso hesɓe araɓe ha hande hatta o teggitino koko ɗum tan teggitte te ɗum ɗon kadi ne foti ƴeewede par ce que so keso naati normalement haalis o no foti ɓeydade kono a yiyata à chaque fois mbiyeɗa oɗo hande abbi o hande abbi te tawa so teggitama ko teggitino koko ɗum tan te aɗan ɗum ɗon wonko woni nder donc ha hande ko mbimami ko tan toujours ƴeewen ardiɓe gardinten e nder nattuji men kalis ko kalis meɗen ko enen piyata donc mo gardinteno ƴeewen ɗum no feewi ko ɗum hande wonɓe ɗo heewɓe ko ɗum hande hultinde men nadde nattuji par ce que a yiyata neɗɗo nanɗo hennen won ardiɓe nattuji hande nanɗo jogui haalisaji ha heewi haalisaji yimɓe ne jaadi hen yimɓe kaali ha tampi han kadi dokkujimen hen te nana jeehi ne jaadi hen te tawa an hay goto anda no mbaɗɗa ha keɓɗa haalis ma donc yo yimɓeɓe ƴeew no feewi ɓe gardinta e nattuji mumen ƴeewa kadi aussi banggal nattudal saɗa naata namdo hen ko leeri ƴeewa kadi aussi ɓe ardinteɓe ɓe par ce que affaire o il faut waɗa nunɗal so ala nunɗal tan ma wod pertude wonɓe ganduɗa ne mbawi rewede hen ha keeɓa kalisaji men naata hen e affaire police aji e foof ɗum ne jarani ɗumen won hen ɓe ganduɗa noon mbaɗo hen no dendam umusiba foof kañum so tawi wonde wiyama natto ɗuminani tan artata jooɗo ko kulɗo reedu arta jooɗo goɗɗo noon ne jarani ɗum yaaha ha police aji ɗum ɓe tawa ɗum jarani enen ken arnoɓe jiɗɗen ko rendinde goto men fof ko jogui adda oyo adda ɗum ɗo rendine wooda tottaɗo liggoro walla wooda tottaɗo waɗira hajuji muɗum so tawi wonti wonde an ko adda goɗɗo nawa yaade hen a wonta yiɗima wonta nande ɗum kadi natti wonde ha joni ɓeydam hen seeɗa koto mbiɗa banggue yimɓe jaade hen ha police ɓe ɗum tagui hen saaha ala yiya wadde natteji kewɗi hande natteji hande kewɗi sa yiiɗi kay taw ko natta hay nunɗuɗo ala yiya hen kanko joguiɗo natta makko o waɗi ko tampon makko o yeehi ko police o fewni kayitaji makko o fewni foof makko hande so tawi hande sahra balɗe naata mi haalda mum ko leeri nattam kami jaaɗo police mo jogui kayitaji mi forçani hay goto so tawi ala wawi yontude fo temedde jeegom ko ɗum so tawi ala wawi lewru foof ko ujunere ko ɗum te kadi haɗan ɗon a yahat ko annene kadi to cyber to mbaɗa photocopie ka dante ma gadda te ɗen natte mboɗo sikki ɗen natte kam ko natte cirɗe ɗenne laaɓi ɗen kam ne nande laaɓde so Allah natte ɗe jeehi ɗen joni an sa waɗi hen jublan photocopie ma ka dante jomum ne jogui so nawi police ko are ma foof ko an o addi vraiment ɗum noon wadde an so tawi an hay goto fawani neɗɗo ko ganduɗa wawa rondade neɗɗo avant tout d' abord kalkala fawoye hoorema ya andu ɗum ɗo aɗa jogani ɗum dalilu sabu ɗum neɗɗo sutoro hoorema ko an tan waɗi ko ɗum hoorema vraiment kadi sahaji Aissata Coulibaly eɗen garta kadi eɗen kalanno nane kala keɗen gardina meɗen gardina e nattuji yo gonɓe ganduɗa ɓe kooli ɗen sahaji ni ko gonga ni yimɓe nunɗuɓe ene gardo nattuji ɗi kono caggal ɗum dañcat hen ko probléme aji par ce que a yiyata jomum jogo natta bien vrai ni dañi guila haydara kewani guila moftani natta taw kañum ko joguinoɗo tan mais a yiyata jogo probléme suusa ɓornade wutte joɗɗo suusa sodde ko hesɗi suusa ñamde ko weeli suusa wadde suusa e yaade voyage ɗum ɗon foof holko addata ɗum par ce que kala hen ko mbaɗɗa wiyete par ce que ko kanko ardi natta amen o kay ko woni wadde foof ko kalisaji amen ñamata o kay ko woni tawa Allah ne andi kalis o ɗo fawi ɗum ɗo nan ɗon jooɗi kadi o ala hen haaju par ce que kanko déjà gueɗe makko ene paari
kadi enen on bangi kadi woni yimbe ne jogo hen caɗele te tawa Allah ne andi on ko nunduɗo ni kono yimbe mbaɗa tututu ha guitte jungo on tottoya kadi mo ganduɗa wonde on ko on noon woni jublango te ɗum ɗon kadi yo yimɓe mbattu hen hakkillaji no fewi te kadi jogade natte ene muusi seeɗa sibu ɗum ƴewta hande natteji meɗen woni hen jettiji hande ha 500 000 no ɓuura ɗon ni ene ɓuura ɗon ya ha 1 million ha 2 million ça dépend ene yimɓe ne guudi sibu ɗum mi yi nattoɓe lewru foof 50 000 mimi yi ɗum nattoɓe lewru foof 50 000 ande ɗum ɗon so tawi ko yimɓe sappo walla yimɓe noga an ɗum ɗon ko kalis joni an neɗɗo jagganɗomo oɗon kalis est ce que an hande sahra hande somi teggitinima hande million ngaji ɗiɗi walla temedere ujunere an a jogota ko ndimma ko guitta hen hayso ko ujunere mbiya ham dah normalement ɗum foti wonde ni ene foti wonde e kono yimɓe potani kono an e hoorema an kalis no wayi welde ni kalis no wayi musani neɗɗo moftanma temedere ujunere walla 1 million ara ɓoftanma tan mbaɗa e caɓal wudere ma jaaha ɗum ne kadi wona hunde yonde kadi rutti kadi so jomum kadi so wi ene jogui hen junggo te junggo ngo wonata ko junggo sakket woni hen so natti ha paari junggo sakket ngo kañum mbiyata ko nattata ɗum yimɓe yo tinno hen mbiyata ko nattata junggo sakket gon junggo artata koye mumen walla gon junggo artata e mumen par exemple somi hokkima yeeru min hande mboɗo jogui hande natta 1 million 1 million yimɓeɓe ko yimɓe sappo walla yimɓe ko yimɓe nogas so tawi hande mi natti 1 million a natti 1 million umusiba natti 1 million wonata ko million ngaji tati ha enen fof e gayni min hande joginoɗo natto hande ene foti tawi en kalde ka guila premier an somi teggitini yim guittani ko 5000 dokka ham ummi si itte 5000 dokkami ɗo hanka natɗe gasi so tawi on kaldan ɗum kalduɗen ko so natteɗe so gasi junggo sakki tongo ko min o jeeyata so ɗum ko min liggi min ƴettat crédit yam mi sooda mi nodduma sahra hande ko natti so tawi a wi ham min de mi ala so tawi ummi si ba ene natteɗe wonko fawno hen yeddaɗo yettima mami yaha bidik amen to mi ñamloyo ujunere mi ara mi nattanma mi fawa hen anne kadi sa wi kadi ala mi noddimo téléphone kadi a wi kadi ala kadi mi wawa fursudem ɗone kadi ko tampere gonga wona e so tawi ko noon yaari kam gon junggo sakket kam jom no foti hebde ɗum sabu ko kaake mum ɗon kam so tawi ko ɗon on banggue no foti ɗum ɗo kono aɗa yiya wonɓe ganduɗa henne yarani noon aɗa wiya tan ene wiya komi bambuɗo kaari komi bambuɗo kaari on kaari haaletake te taw ene natte a andani ɗum ɗo holto fayi ɗon kadi on banggue kadi yo yimɓe ƴeew ɗon banggue kam ɗon ko probléme so ɗum so wiyama loho boɗ hunde foof o yo leer won loho boɗ garɗo loho boɗo so tawri sappo ɓe gona ko sappo e goho sen nattani yimɓe sappo ɓe ha paari loho bongo so yalti ha paari loho bongo kañum sakkitto loho bongo so sakkiri hatta jomumo ko foti nattinede ko nattande ɗum ko foti natte ko noon sa départ des fois so woni ko ujunnaji sappo jomum ne fiyane ujunnaji sappo des fois kadi so ujunnaji sappo ɗe sakki so keewi kadi faccete koye hakkude waɗe ujunnaji 5 hande min gaddano on émission meɗen ko natteji hande gonɗi ɗo e aduna heri te natteji ɗi wona rewɓe tan worɓe kadi nani hen kadi ganden kadi doole kadi potani ko ma mbaɗen natteji ne mbawen suurde koye meɗen ko ma mbaɗen natteji ne mbawen kadi fodde eɓe ganduɗa ɓen woni fasaraɓe meɗen en jiiɗa kadi jasde kadi e koye meɗen ɗum noon wadde enen felliɓe eɗen mbaɗa natteji meɗen hen hoto mbaɗen hen jublan mbaɗen hen kene feewa sibu ɗum hande enen foof sen nangodiri natta ɗe enen mbawi gasde taw enen en ceertani sibu ɗum gandal ngal kañum woni foof sahra bam hokkuma mbaynodira yimɓe après mi arta Aissata Coulibaly ko ɗo ennene mbaynodirten e yewtere meɗen Sénégal meɗen hande ko ɗum gaddanoɗen yimɓeɓe wonde ko fate e nattoji donc eɗen mbiya ha hande yimɓeɓe tan kala ina gardi moni gardina natto fo yo ƴeew wonde so tawi ko neɗɗo ciirɗo tawi ko neɗɗo kooliɗo ko ɗum wawata yaltinde hen yimɓe tawa taƴam enɗemago waɗani hen donc eɗen dokka bandiraɓe tan rendez-vous ha saaha goɗɗo e Sénégal meɗen eɗen mbiyaɓe kadi yeeɓiyankoɓe Windere TV yon jokku yebde yon jokku wadde like mbaɗon partagé mbaɗon aimé Windere TV ha yesso ko lawol ko émission men Sénégal men ɗo e Windere TV bandiraɓe mbattude men hakkillaji nde wonno neɗɗo timmani guilay haala ha e foof des fois yiiɗa haala ko jiɗɗa haalde ko waɗa perguitte ɗum foof kadi koye neɗɗo he kadi ɗum jiya nde wonno neɗɗo timmani konto noon ha joni tan wadde like wadde commentaire uji ɗum kadi ne hokka minen kadi doole kadi no hannirta ni hande ko émission Sénégal men Aissata Coulibaly ne wonde Sahra Bal min dokkoɗo on rendez-vous ha saaha goɗɗo inchallah taw ko ɗo e Windere TV.